hakku men benni cey laaga ko bingu yumo won do galle o do ko galla ko melami maran mi do ko melami kalam do ara wadi gede de ganduda non mi yaadani hen de sabu amadou amma jani an situation man way sa wi ara jogo rewbi dido yo taw ara way fundude alla no hokuma rewbi dido a fondani alla yida dum nelado alla yida dum sharia yamirani mo dum sharia wi ma ko sa dañi rew dido fondube sa yontama do baldi ni jottada do baldi di kon dañja fof ko ciotta cioda wona dido totta o totta o dañja debbo berdo da dum to ngara jotta do ko bur rabbi day hal dal min kaldi min mako mi addimo o mon der galle addi holyo o mon der gallamte jodi te so alla jabi so alla ittani ko satti ko mi gaddo mo do an sada addamo bi an ibu ahalanta ka an woni min min woni an e ko no me kala no way wade fo kam ko foti no dom sudam no gure ad eto dum ada dum kam halna amadou ko gotum tan joni joni mi halni ko fodno mi wadde tan ko dum madani kadi min mi yida sharia na yanay dow ma amadou welan ha welan binte ko seylam de ko seylam no fewi budo yidim budo horsinimo kono min binta njin mi andine ma koy gonga jahanni ko gonga badani sabu kala ko wona gonga en firto galle na yaajene hore mum yo aro jodo do buñu buñu lo ngir bu ngila dum kay woro musse gallo en yaaj ko mu waawi hedde do en to mu jogi do place so ari mi hufo mo no hufir maami ni sabu min ko an jinmi script script de din maami de non hay dar mi hedda wallahi kala mo gaddan da kam momi hufene wara joge hen berde di sa yehi ibu addumo o mo hedde galle he binta wallahi bado anduno ko ni batta kadi ko ni dum do kalta sabbo do anduma dawga ma ko min humi dum min adduma do e galle bado andi jikuma no feewi so rebe fo mayno maada ni galle hay goto dancha problem ma sha Allah so teew fo wana no heñere labi jogata ko wallahi jogata hen gedal yo Allah sure a weltanama vraiment mi weltima sa nani jeewo so woné der gal yo tawne jeewni ana de jeewni non kadi yo jogo mesdal mo no ñoota ma sha Allah ko ñoota wudde ko nan na futti nadde inshallah futti nadde inshallah Allah hokki mo ko ganda webande ha an min ka seylam be mbi poulaar wi gidje so burima yurmo modde burdum debbo modde est ce que ali poulaar cielludo ngandum wuri do ko meeda wurdi o de kam ardi dole de tay go se un tigo en real barça no ha to ngal buri fayda fotano dubito fa yesa ske Allah hal dan de ko na wuri dum tigo en gurnda ngandum si nimsta am de ngardum do wona tigi derbi ko mbiata derbi ko binta nangut o ardi ko dole de
yalla faaba Amadou. Assalamu alaikum mon buru meden buru whatsapp mi salmine on gor fo inde mum e yettode mum e njid mi non halande mon reño meden o ko jango so Allah jabi onon rewbe fo mbadi yidi potten do ene jango riño tour mo biyanade non tege meden de ko jango so Allah jabi ande kam adane telephone wiide ah buju selle kash maadum ne de anda ko joni collection ko rata yawdo kam vocal do ndarta ko ndarta ko nana yaharan kay wadde mi wadi be vocal ey ni ni je hotel set ah bismillah pour ko fate wajo de jinno mi tan ko nyaagaade ma hande dokka min tan wala dokka ko ha diwa o saha jango mi diwa regulate situation kam ko ne ado adi kay en tan badon mo to walat to walat do holto do sude ende sudam do en do lesam go eh an non handa monti garat non de am monti garat bi mi woto wiyam he an bone yoni kay min mi jabi o ari e der galle he garam bi yakam yami jippo lesam o ara wala do en ende sude to medda yidi do debbo ne jippo no debbo e do les ala wana pour jippanaade ni ko kono mbinuɗa ni tan ma hufmo no kufirɗa min joni noon kanko ari kadi ko desaɗo no maani ko ñagode tan min kay ɓiɗanndi ɗo ala fof ko ndemi ɗo fof ko anndi ko faate leeso e armu waɗen ko sabu Allah tan ñagode ma mi cuura kam no cuurdannoɗa min macca waalo ɗo janngo so allahu lamɗo jaɓi somi finni law mami liddit situation mi ƴewano mbaɗan mum mbi mami somo waalo o waalata ko nder sal te kadi suurdema e wambudema ɓurani mi tottama saalo wiyama yo daago e nder galle he ko nawlam mi jaɓi yo ar wona e galle he o daagoɗo en kono jippade nder suuɗam dow leesam ɗum noon mi waɗantama ɗum de buju buju kamminagimatinno bintoyam walla buju buju ma ɗum ɗo sa waɗini mi hoyat kadi kala nde gure toɓe nani tan o ari ɗo henne o ronkiddande yontande makko ko gaccan min te a meeɗa jaɓde jame ko desmami faade hannde Amadou n daña gacce a faami mijaɓani ni kam ko ɓuri ɗum mi jaɓani gacce ma ɗum kam ko goonga mi jaɓantama gacce ma kono min nene mi jippotako le te an ni ko kalta ɗo henne ko hannde ko min yonta ey kono kanko defi kanko naati waañi waañi so defi noon so defi tan o ƴefta yontan ndem tinno mi ñaagima lillahi wa rasuli tinno tinno wallam tan bintam wallam tan hay kanko mi yiɗa o nano kalten ko wallam ɗum nde kam mi wawa tinno mi ñaagima wallam suudam ndu kam mi wawaɗum mi annda saalo noon kono suudam ndu kam walaka